suratul kahfi makkiyatun ko makka de jippi aaje ɗe ko 115 bismillahi en ballinorima inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah o wi فلما انتهى الكلام على تكملة الجلال السيوطي nde haala timmi e timmingol jalali suyuti fal nashra'ul ana eɗen naata joni fil kalami ala ta'lifi shaykhihi al jalali Muhammad ibn Ahmad al Muhalla o ɗo ko ceerno makko baɗɗo takande les o woni ceerno mum baɗɗo takande dow o eɗen naatana haala makko nafa'ana Allahu bihima wa bi ulumihima fi dunya wal akhirati wa nas'alu Allah ta'ala al-i'anata al-bad'i wal khitami wal mawti ala kamali al-iman wal islam eɗen ñaago Allah tabaraka wa ta'ala ballal to bange puɗɗogol e to bange timmingol eɗen ñaago Allah tabaraka wa ta'ala mayde e timmugol iman e l'islam o wi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah alhamdu o wi sifa joɗɗo yettode tabiti lillahi wonande Allah alhamdu dendagal jettoɗe pop o wi wodani Allah woni noon ka annahu illi Allah qala o wi ujaddidu wa unshi'u hamdan mboɗo hesɗitina yettode mboɗo masalan ani mboɗo fuɗɗa yettude hooram hamdan li nafsi bi nafsi yettude hooram sabu hooram li ajdi khalqi ala an kunhi hamdi sabu tagore nde pop anda kattude yettode am ولذا حكوكي عن ابن عباس المرسى غوركو ابي العباس المرسى نون او ويته او وي انه سال ابن النحاس ونام دي نومو اودو غوركو النحوي اودو غوركو كو نحوي يانكي al gonday alhamdu o al o hali hiya jinsiyatun aw ahdiyatun bele odo al ko jinsiya walla ko ahdiya faqala o wi yaquluna innaha jinsiyatun o wi ebe biya anani yimbe be ene biya ko jinsiya kono non min kam bimi ko ala o wana jinsiya ko ahdiya bi anna Allah lamma alima nde wonno Allah tabaraka wa ta'ala nde o andi ajzu khalqihi donkugol tago makko an kunhi hamdihi ga katudi yettugol makko hamida nafsahu o yetti hoore makko bi nafsihi o yetti hoore makko wa abqahu o woppi yettode nde lahum wonande tagore nde yahmadunahu bihi ene jettiramo ɗum kanko yetti hoore makko o woppide ene yettode nde eɗen jettam ɗum woni alhamdu dendagal jettode lillahi godani Allah ɗum bikka a faami mimi alhamdu dendagal jettode godani Allah alladhi on anzala jippindo ala abdihi e maccudo mum alkitaba ko wiyete qur'an walam yaj'al lahu o wadanani maccudo o e der qur'ana he iwajan ko wiyete lural ay ko wiyete lural ala e qur'ana deftere nde lural ala hen qayyiman kayra deftere nde kede fo ciinde e alhaali laataade Allah wi waɗiri noon ko li yunzira bele o hulƴinira deftere nde ba asal lefte shadidan cattude min ladunhu ummarade e makko o yubashshira almu'minina o weltinira julɓe alladina no ɓen ya'maluna salihati ɓe ene golla golle moƴƴe wonde anna lahum ene wodani ɗumen ajaran jobdi hasanan ndi ganduɗa ko jondi makithina fihi koɓe ñiiɓoɓe e ndin ɗon jobdi abadan ha cay ndin ɗon jobdi noon ko aljanna o yunzira kanko Allah omo jertina a yefereɓe
الذين بين قالوا فينو اتخذ الله الله كي جوجتيما ولدا بيد الذي ما لهم به علنا بإنقول كونغول من علم غندل علنا بهن ولا لآبائهم علنا كدي بابرا بمبه كدي إدوم كدي كونغول الذي كبرت موني كلمة كونغول أنني دي تخرجونغول أنا يالتا من أفواههم يكونوا دماء ويد الله أنا جوجي ngol kongol de ko mangol koy ha ngol koy na mawni ne burti mawnugo ngol de ene hulbini koy kaburat kalimatan takhruju min afwahihim afami don de kalimatan non andu ko kaburat kalimatan andi kaburat kalimatan ko tamyiz mufassiru للضمير المبهم والمخصوص بالذم محذوف أي مقالتهم المذكورة ويانا مبه حالان ده كبرت bimi wiyaane mabbe haalane nde kaburat takur kalimatan allawi in yaquluna be kalani illa kadiban sawana kongol fenat fala allah ka yama jo an muhammadu baahi un kalka nafsaka horema ala atharihim e caggal mak illam yu'minu so tawi be ngomdinani bi hadal hadisi e odo qur'ana bara horema asafan e sunnu allawi inna numinen minen ja'alna min badi ma alal ardi ko woni e leydi he ko mumante won e pudi e ledde o calli min badi dum zinatan laha ko cudari wonande leydi ndi Allah wi min badir non ko li nabluwahum bele min jarribo yimbe be ndarobe leydi ndi ndarobe mumante won kon ndarobe calli di min dara e mabbe ayyuhum hol e mabbe ahsanu amalan burdo yodde gol wa inna minen la ja'ilunakum min jogorbe wadoyde ma alayha ko wone dow leydi he ko sa'idan taje juruzan jorde min bada e leydi ndi taje jorde ba min baddum am daccuni mataw am hasibta mataw asikkat anna ashabal kahfi yimbe ngodo wimbal anani de warraqimi a alluwal bindangal jinde mabbe e askoji mabbe Allah wadino non Allah wi kanu latinoma e qissa mabbe min ayatina koy kawnide amen ajaban kawnide min ayatina e maleji amen ajaban kawnide e maleji amen kawnide koy kawnide amen min ayatina raqimu non wiyama ko ciangol do be ngoni do wiyama raqib ko wuro ngo be jeyango wiyama raqib ko hayre nde be ngoni nde wiyama raqib ko kayit bindado askoji mabbe ngo ko lural tan raqib kanko ko lurata woni war raqib kanu latinoma non be latinoma e qissa mabbe min ayatina koy anani dey koy kawnide amen ajaban e hawnare aw a'jabaha walla ko buri hawnade hen وذكر جانتو إذ أول فتياتو تمنى تفي سغتابه be ilal kafi fewde wimbalongo sagatabe be ndebe kuli kefero mawdo mabbe gonduno on saha ay wabe payto wimbalo janto dum wa hasilu qissatihim ko gasi e qissa mabbe kama qala muhammad ibn ishaq na odo gorko o wi lamma daga ahlul injili de yimbe de do deftere mbewi wa kathurati fihimul khataaya gofi kewi e mabbe hatta abadul asnama habe batte rewde jalangeji wa zabahu laha be batti hirsande jalangeji wa baga fihim heddi e mabbe non man huwa ala dini isa heddi e mabbe
mabbe be ganduda ngoni koy diine annabi Isa mustamsikina bi ibadatillahi enen jogiti dewal Allah wa tawhidihi e gotidingol Allah wa kana birrum woni do rum do malikul lamdo yuqalu lahu Daqyanus lamdo goto ene wiye Daqyanus on wonno don e wure he abadal asnama wa zabahali dawagiti o do lamdo o rewi jalangeji o hirtani masalan jalangeji wa kana yahmilun nasa ala zalika o mo yorondo no yimbe o mbar jalangeji yo ndew jalangeji wayaktulu man khalafahu kala lundido mo wara dum fa marra bi madinati ashabil kafi o wirti yimbe wuro do ashabul kafi ngoni do wa hiya madinatu min ar-rum ko wuro e der rum yuqalu lahu afsus non wuro ngo wiete inde maggoto aram non ko arsus non ngo wiete ton fastakhfa minhu ahlul iman yimbe be ganduda ko julbe be cuudimo fasara yusilu awanahu o wattini o nela yimbe makko fa yafattishuna anani de ene bitta alayhim mabbe ne darabe wa yahdurunahum gaddabe lahu wanandemo kala mo be jibe gadda yeso makko do fa amuruhum bi ibadatil asnam wa yamirabe be ndew jalngi wektul man yukhalifahu kala lundi mo waradu falamma azamata hadhihi alfitnatu de odo fitina mawni e mabbe hangande wara alfitiyatu sagata be ji zalika dum hazanu chunni hazanan shadidan sunnu chattu wa kanu min asrafir rumi kambe non ko yimbe burnobe yontede e der wuro ngobe dia o hum hamaniyatun kebe jiyata wa kanu ala dini Isa ko yimbe dina annabi Isa be gon fa akhbara al maliku fa ukhbira al maliku bihim alam do halana ala hali mabbe wobi ibadatin ne be dewrata Allah fa ba'asa ilayhim lam do noddibe nele e mabbe fa uhudiru be gadda bayna yadayhi do yeso mako yebkuna be ngoy fa qala o wibe ma mana'akum an tasbahu li alihatina wa taj'alu anfusakum ka ahli al madinati ko hadi on hirsande jelengeji di badon koy mon wibe wuro ngombayni fakhtaru imma an takunu ala dinina wa imma an naqtulakum tubele gere didi ma jante dina amin walla min bara on ha mayo fa qala lahu akbaruhum mawdo mabbe o wi inna lana ilahan azmatuhu min as-samawati wal ard minen emin jogi dewetedo kewendi mo mawnugol mudum buri be kewendi deydi buri kewendi asman o wi lannatu wa min dunihi ilahan abadan min jogorane rewde ko wana on Allah ha cey sa isna ama badalaka kala ko feñan ma sa yidi wat sa yidi barami sa yidi goppami wa qala ashabuhu wondi be makko be na kadi kalingol kongo fa amara al maliku lamdo fa amara al malika lamdo yamiri fa amara al maliku lamdo yamiri bi nazi libasi be bode de chonki wal hijati lati kanat alayhim tudari gonnode e do mabbe yo itte wa kanu musawwirina wa mudawwigina kebe wannobe ciakkaji kebe wannobe masalan jawe musawwirina kebe wadbe jawe wa mudawwigina kebe wadbe ciakkaji wa kanu ghilmanan murudan hasanan jiddan kebe masalan sukabe warbe e yontabe masalan nollidbe be ngala masalan bahe wa qala wa tufarriqu lakum mami daccu on nani mami yewde modon mi bora on wa agibukum millata on joni non wa ma yamna'uni min fi'li dhalika bikum illa anni arakum shababan o wi hadani mi wadde dum e modon so wana mi on kon sagatabe fala uhibbu mi idani an uhlikakum de kalkanni on wa inni no min qad ja'altu lakum ajalan mi wadani on lajal tadabbaruna fihi amrakum odon pewjide hen fiya ko modon wa tarji'una ila ugulikum dacca on dutto don haqqillaji modon thumma inni innahu safara kanko waji o danni li gharadi min aghradihi dor e doruji makko e jaggo alama akhafu be kuli annahu kanko oro lamdo irraja min safari yu'aqibu aw yaqtuluhum be kuli non so tawi o artina dangal gede dido wattabe ma o letibe ma o wari be fasta sawaru be disndir fi ma bainahum wattafaqu be kawri non ala an ya'khudhu kullu wahidin minhum nafaqatan min bayti abihi goto mabbe fo be kawri go fo yo ya galle mi wada ko addu ke ene nyame yata sadago ba'da ha wa yazawadu bil baqi sakko hen ko heewi ko hen heddi ko yowbo fa fa'alu dhalika go fo fay galle mi wodi ko وانطلقوا إلى جبل قريب من مدينتهم بيوي هاير واتر نبالي وما بنقول ينزلوس نون هاير نبيته فيه كهف انه هاير هيبين بالو ومروا في طريقهم بكلب بمبرسي رواندو إلا وله فتبعهم رواندو روا من بفدارته بندي رواندو فعاد رواندو هاد أرسي ففعلوا ذلك مرار بندي رواندو كرابوي كرواندو أرسي ها بوي رواندو بي أيوة أنا أحب أحباب الله من بديده بالله عز وجل فناموا دانا دي وأنا أحرسكم من مرينا فتبعهم رواندو
rewe mabbe fa dakhalul kafa be naate bimbalo waqadu fihi be jodi hen laysa lahu amalun illa as-salati was-siyami wat-tasbih wat-tahmid do der hayre do ala ko be gollata do so wana julde e horde e subhinde e yettude Allah wa ja'alu nafaqatum tahta yadi wahidin minhum be jetti matalan kaaki kaalisal ka be jogino kal be bade jungo goto ismuhu tamliqa non gorko o wiete wa kana yati bil madinati on heewi arde wuro to yastari lahum da'ama sodane be nyamde sirran e suudade wala jassasu lahum al khabara wana humpitanade be kongudi wana jewde al halidi matalan en nyukina be khabaruji falabisu fi dhalika al ghari ma sha Allah be gone wimbala ngo ko Allah haji summa raja al maliku daqyanusu min safarihi lamdo daqyanus ummiti dangal mu arti fede wuro ngo wa kana tamliqa yawma idin bil madina wa sa tamliqa na arido wuro do sodde nyam yastari lahum da'aman o mo sodana be nyamde fa jaa wa arti to wimbalto wa akhbarahum bi ruju'il maliku halil wi lamdo arti wa annahu yufattisu alayhim on de lamdo ni yilo fa faza'u kambe fo be jengi wa sara'u yadhkuruna Allah be natale min nyanto Allah azza wa jalla wa yatadarrauna bellor likino ilayhi fewde Allah fi daf'i sharrihi anhum bela Allah no dumtana be worode o do kuda wa dhalika inda ghurubi shamsi on sa ko tahamutal nange fa qala lahum tamliqa lam tamliqa bibi ya ikhwata ehe musidabe am kulu wa tawakkalu ala rabbikum nyame bakkere de Allah fa akalu be nyami wa jalasu be jodi yatahaddasuna wa tawasawna fima bainahum an kanti masala anani de e be jodi e be jewta e be basodira ko woni hakkude be kadalika il alqa Allahu alayhim an-naw fa Allah wedde mabbe doygol fil kafe der bimbal wa alqa aidan ala kalbi Allah weddi doygol kade rawandu wa huwa basiru zira'ihi rawandu ni werti koyde mum ala babil kafe damal bimbal ngo fa fattasa alayhim al-malik lamdo yilibe fa dulla alayhi lam alayhim lamdo wi'a e ben to fata hayyara afima yasna'a bihim de ware ha e damal o tebe leli be dari o runki addu holko foti wadde be wi be do mi andam fella be maya walla mi yabbay do maya walla hay huldum o runki andu ko jogol wadde Allah wedde bernde makko an yasudda alayhi babal ghari yo jettu masalan damal gal o mahdu o fa Allah weddi be bernde makko o wadde وأراد الله عز وجل أن يكرمهم بذلك ألا نموي دم وتدنرت بهم ويجعلهم ووضع بآية للناس كما وننديم وأن يبين لهم أن الساعة آتية وفننا بكري وند درجة كفارة وله قادر على بأس العباد وند حتى نهوت بجيابه من بعد الموت قال لي بماي فأمر الملك لام يمر بسده من بالغ ودين وقال دعوهم ويغفر في كاف يموتون جوعا وارسا ويغفر بدر من بالغ بماي تون هيغه دونك ويكون كفهم الذي اختاروه بل ولا تو من بالغ بيچبيغو وانت قبر الله ولا قبر بابه وهو يظن انهم ايضا ذو سكر كبيني يعلمون ما يصنعوا به وسك وراء بغندي كو wadata do mabbe kambe dambe tirani wa tawaffa Allahu arwahum Allah non wari pittari be bidi wafata nawmin bargol doygol ما إن رجلين مؤمنين في بيت الملك دقيانوس قال لامدو كيفيرو او يور بدي جولب اني قاله يكتمان ايمانهما كسود مثلا لي مناغل من شرع ان ايمانهما شرع ان يكتبان ناتن ان بند قصه هؤلاء الفتيه ان غودي ويندو قصه مبه كامبه بيدو فكتب وقت فجهم بند سا نبه كتا وعددهم بند متى وعددهم لمون مبه وانساب اسكوجي مبه ودينه دين مبه فوب بند كايتاجي ومما أنني فروا هم بندعنا بندم في لوحين اللوجي من رصاصين بدك وجعلهما بجت اللوجي بدو في تابوتين كيس من نهاس كير وأنني ده وجعل التابوت بجت كيس أو بدو في البريان أماد وقال أمي لا الله يا مجو الله لا الله يا مجو أن يظهر على هؤلاء الفتن قوما مؤمنين قبل يوم القيامة يا ما الله إمون إمون مودو ما أفنينا بيدو ساعتها مثلا إدو يجول كأدي درن دراد بين فيعرفون غندر من هذه الكتاب إنقول بين خبرهم خبر وهم مات الملك دقيانوس قال دو كفر الماء هو وقومه كانوا يمبه مو فو ماي ومر بعده سنون دوبي كيودي بيرتي دو قرون قرنوجي كيودي بيرتي وتغايرت الملوك لام ميلي ان كانت مثلا ان وين جون سيغور يا عبد جوف لامي الله ود لامي مكه وي لامي عند لام ويلي والله ثم ملك تلك المدينه لامي غون ما ور رجل غور صالح مجي يقال له بيدروس نون لام جولدو بيته بيدروس واختلف الناس عليه ان كان يبه بي لوروندير مكه فمنهم المؤمن بالساعه ومنهم الكافر بها ان هن جولبه ويوبه ايوا مثلا دارغane wodi en hen kadi hefere be yobe darga ala fasaqqa dalika alayhi dum non metti masalan lamdo hayso kana yasma'u yaqulu la hayata illa hayata ad-dunya o manana e be biye ngurnam ala sona ngurnam aduna wa inna ma tub'asul arwah be bi wonde wurtinte ko ruhuji dunal ajsari balli ngurtintaake fa ja'ala yatadarra wa yaqulu rabbi anta ta'ala ikhtilaf ha'ula'i o mo lordi kino e jomam an andi lural be do fa ba'as lahum ayatan tubayyinu lahum amra as-sa'ati be nyaagi ma ya
ha nel e mabbe maande de ene andina be darngane daro wal ba'si ummital no wodi fa arada Allah an yadhuru ala fitnati ashabil kahfi Allah no yidi feññinde dum sagatabe be do wonbe nder hayre wa yubayyinu lin nasi sha'anahum Allah feññina be al hali mabbe wa yaj'aluhum ayatan o wada be aya wa hujjatan alayhim hujja won li ya'lamu bele be ganda anna sa'ada atatu la rabba fiha bele be ganda darngane ara ti sikke ala hen wa anna Allah yab'asu man fi qubur wonde Allah ma ummitin ko wone qabri fa alqa Allahu fi qalbi rajulin min ahli tilka nahiyat legal ken ngal genane ngal Allah weddi bernde e goto e worbe ngal don legal an yahdi mazalikal bina e wandi yo ya wi ndido maadi gonde nde hayre yo neddo ya kam itto ya to alladhi ala babil kabi e ndido maadi gonde masalan damal wimbalo ay wa yo neddo ya kam addo ya bimi addo itto ya ndido maadi wa yabni bi hijaratihi haziratal ni ghanimihi o wi o yaha o itta kaaje de o mara dum masalan hazirata geddu li ghanimihi dammi wana andi geddu dammiri fa hadamahu o yirbini dum wa bana bihi haziratan li ghanimihi o mari dum masalan geddu dammiri di falamman fataha babal kahfi de wimbalo go udditi tan ba'asallahu haula il fityat Allah wurtini be do sagata fa jalasu be jodi farihina be belti musfiratun wujuhum jasa mabbe ne jalba tayyibatun nufusum fitan be belti wa qad hafizallahu alaihim abdanahum Allah ene rene mabbe balli mabbe wa jamalahu en jonnam mabbe wa hay'atuhum en baadi mabbe falam yataghayyar minhu shay'un hay huwa wirnaki hay gune waylaki fakara hay'atu waqta an istayqadu ka hay'ati waqta an ragadu o waqtu mobe dani no o nebe baano ni ko non de pinde ko non be bay ثم ارسلوا تمليخا الى المدينه بداني دوبي تيمede tati be pini kadi be sikki ko don be dani no be neli masala no waaji o yo yaato wuro to lestari da ama pour soade ne be nyam kadi do jengi boyi ko nyettanga en koppore en suuya dum so ari do hande sa yi andata in kalisaji jengi hubo nyettanga en e koppore en suu en e dum sa tawi ayi dum a andata wana dum don ko din don kalisaji o jogi ende wonno ko duubi temede tati be dani ko kalis jengdo ko addi kanko hoore makko ko jengdo so ari wurebe kawe to sabu maydo duubi temete so ari do enen fen kawe dum jengire juuteki hay hawnade wa arte wure he fada haba fara al madinata o yi wuro go gatta gayyara haluha wa ahluha enen men be so garti do kawe ta ko wuro go cikkuda ko ni wuro go wano ay be garti be yi wuro go ay wa masalan baadi jidi ene bayli wuro go ene wayli laamu ngu ene wayli wa qad akhadahu ahlul madinati yimbe be ne jima ton nangim وذهبوا به بنجاد مكو إلى ذلك الملك في يود اللام جلدو فأخبره تمليخا بقصته وقصة أصحابه أيوة مثلا تمليخا حالي اللام دو قصة بولد فقال بعض الحاضرين ونجول بتواب بميا قوم يجب بأملا الله هذه آية من آيات الله نباوي تورم دوكو هاوني دي كاوني دي الله جعلها الله لكم على يد هذا الفتى الله ودنا ونجول أودو سكر فانطلقوا فينا نغارين جادي أمن حتى يرينا أصحابه هو فلا إن وندي بمكو فانطلق أريوس Astayus o do gorko ministère économique e gorko goddo Astayus ko ministère des forces armées en jaadema ko min uzamai al mamlakati ko ministère buddi mawnude e laamu he ngejeya anani de wa ma'ahuma jami'u ahli al madinati ene wande mabbe dendangal wuro ngo pop kabiruhum wa sagin tukolom fof ene doga mawbe ene jagade pay ahre wimbal to je yanzuru ilayhim pour ndare fa awwala man dakhala ali hadani al aziman al kabiran adi nadde wimbal ngo ko beedo ministère uji didi mawdi fa wajada fi athar al bina be tawido مثلا بات مثلا مادي دو تابوتن كيس منو حسن كيري ففتحه به غدتي كيس او وجدوا فيه لوحين بتوي الوجي دي من رصاص بدك مكتوبا فيه ما قصه من ويندا هن مثلا قصه مبه فلما قرأوها دبه جانغي قصه وعجبوا بكاوا وحمد الله بنجتي الله الذي اراهم ايه تدلهم على البعث بنجي الله كل دبه هاوني دي انتين نبه درغane daro wa ahyahu Allah wurtini be do sagata anani ثم ارسلوا قاصدا الى ملكهم بنلي ندو yo ya fewde lambe mabbe mojjo baydarus an ajila bil huduri yo yawna ara ilayna fewde amin la Allah ka tara hada yawna ngara fewa amin la Allah tara hadhihi al ayat al ajibara jande do hawninde fa inna fityatan ba'asahumullahu ahyahum be do sagata be ko Allah ummitini be Allah wurtini be wa qad kana tawaffahum 300 sanatin Allah warino be dubi temede tati wa aksar walla ko buri hewde falamma jaa al khabaru dhahabahu hammuhu wa wi dhahaba hammuhu de halaka yettino lamdo juldo sunnu makko yehi wa qala wi ahmaduka rabbas samawati mbodo yettuma an jeedo asmanuji wal ardi leydi tafaddalta alayya aburni kan wa rahimtani ayurmi mamam walam tudfi an-nur alladhi ja'altahu li abai anyi fani annore ne badanoda babirabam farakiba o waddi wa tawajjaha nahwal kahfi o wayto wimbalo to fadakhala alayhim wa nati e mabbe o fariha bihim o welto di e mabbe wa atanaka hu o daadondiri e mabbe waga fa bayna aydihi wa dari yasmat wa hum julusun be jodi ala ardi yusabbihu
yusabbihuna Allah e be cenna Allah wa yahmaduna be jetta Allah fa qalu lahu be bi mo nastawdi'uka Allah e min desnuma Allah wassalamu alayka wa rahmatullah yurmede ikisal yo wanema hafizaka Allah yo Allah rene wa hafiza mulkaka yo Allah ren labuma wonu izuka billahi e min molana ma Allah min sharril insi e warode neddo wal jinni fa baynamal maliku da yo lamdo qa'imun en dari tan idraja ila madaji iman be dutti be fayde be leli de be leli fa namu be dami wa tawafallahu anfusahum Allah wari fitali hangal may fa qala al maliku ilayhim fa qama al maliku ilayhim lamdo dare mabbe wa ja'ala siyabahu alayhi wajati chumchiri watte mabbe wa amara an yaj'ala an yuj'ala kullu rajulin minhum fi tabutin wa yamiri yo wade kala gorko e mabbe yo wade kes kange falamma masa goto be wada kes kange be ngubba falamma masa wa nama de kanko lamdo o hoti o daani jamma atahu be ngarema ko fi manami himbe koyditini mo fa qalu lahu be bimo inna lam nukhlaq min dhahabin wala fiddatin fama min taga kay kange min taga kay kalis walakinna khuliqna min at-turabi wa ila at-turabi nasir min taga koy leydi min battinta wattu min leydi fatrukna kama kunna fil kafi woppi min min godina ibn balango ala turabi ilaydi hatta yaba asana Allah minhu ha Allah wurtina min leydi he fa amara al maliku inda zalika bi tabuti min sajin lamdo yamiri no yebe mbade kesuji masala anani de ledde dedo boarus saj fami fa ja'alu fihi anani fa ju'ilu fihi be mbada e kesu he o kesuji he wo umira an yub wa amara wa yamiri an yabni ala babil kafi ne mahete e damal bi mbalango masjidun juma fihi en wa yasuddu bihi babal ghari jumaka uddire damal bi mbango fala yarahum ahadan hay goto taw yiyatabe wa ja'ala lahum idan aziman o wadi be kala hitane e mbadde ziyara hitane fo mbadne feto mango wa amara an yuta kull sanatin o yamiri kala hitane yo ar ko do gisso hay فقالوا بنبي ربنا جومي أمن آتنا ركمين من لدنك أمراد دمه رحمة يرمين وهيئ لنا فيونا من أنني دي من أمرنا الحال أمن رسدا فيوال الذي فضربنا من دنني على آذانهم أنني جتم من دنني جتم من بي جتم بتنبيغول في الكافي اندر بمبالغو سنين عددا دوب لمتين الذي هم بعثناهم من بندني لنعلم بل من ayyul hizbayni hol fo e pelle de aywa masalan fedde julbe de e fedde heferebe de wal hen pelle a ahsa burde wawde tongude lima labisu kebe nyibe wi mbalango amadan dumun allawi nahnu minen naqussu e min janga an muhammadu alayka imana ba'hum khabaru mabbe bil haqiqa innahum kambe beedo fitetun kebe sagatabe amanu bi rabbihim gonginobe joomen wasidnahum min beydene be hudan pewal allawi warabatna min tongi ala qulubihim berdam min cembini berde mabbe haalde gonga idaga mutumande be dari e yeso lamdo kefero o wi be cujjan jelengeji be biidum fagalu be ngone wiide on rabbuna joomi amen rabbus samawati ko jeydo asmanu wal ardi jey min ko jeydo asmane leydi lan nadu min jogorani rewde min dunihi ko wana on ilahan deweter den non so min dewi ko wana on lagar qulna den non min kalat izan on saha sadadan kongol ngol ganda ko burtugol e kefer so min dewi ko wana Allah min kaali kongol ngol mojjani ulai beedo qawmuna yimbe amen beedo kay ittakhadhu jogitima min dunihi ko wana Allah alihatan rewetere laula ya'tuna ko hadi be gadda alihi be dewgol jalak bisuldanin dalilu bayyinin pen allazi faman adlamu ala qurdaton mimman iftara e on tabilido ala Allah kadiban fanan wiide wonde Allah goddo do wodi ko wana Allah o burdu wawde fende Allah qala ba'dul fityati li ba'd yogay sagatabe be debe kaldande kayfaral gal wiibe cujjanno be bi wa idhi tazaltumuhum allawi ndebe pollibe nde wa ma ya'buduna be ndewani illa Allah so wana Allah ndebe pollibe nde be ndewani so wana Allah yogay sagatabe bi fa'u tappoyde ilal kafi fewde wi mbaloto yansur lakum aw yasaktana rabbukum jamma min rahmati yurmene mu wa yuhayyi lakum alla newnana on min amrikum ala halimun mirfaqan walla marfiqan mirfaqan ko odon nyama subaka e kifir wa tara shamsa jiya nange nge ida dala atse nge jellitima jiya nange tazawaru nge onyoro an kafihim gawi mbalo mabbe zatal yamin nge heta bange nyamo nge wasa pour nange nge hade yande mabbe be pira wa ida gharabat sengi nifoya sengi fuda mutoya taqriduhum nge daccabe zata shimali bange nan allawi wa hum kambe be do sagatabe fi fajwatin e be dingiral
minhu e wimbalo ngo dingel hakkunde teri hendu ɓumdu ene tawɓe ton ko wiyete soy soy anani zalika ko haala ko min ayatillahi koye dalillaji gotin paago hattan Allah man yahdillahu mo Allah fewni fa huwa almuhtadi ko on tan woni fewɗo wa man yudlil kala mo o majjini falan tajida lahu adañanta ɗum waliyan keɗɗo mursidan mo ene fewna wa tahsabuhum aɗa sikkaɓe sa yiide annelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam sa yiiɗi sikkaɓe ay gadan keɓe finde jiya guite ɗe ene puttini cikkata ko pindi kono wo humɗo ɓuɗum keɓe ɗani ونقلبهم من بين تبع ذات اليمين بنجنيام من بخل تبع بخل ترى بنجنيام وذات الشمال بخل ترى بنجنا وياما هيتان فوق بخل توكو غوتل نيلاو مهاران وقيل يقلبون مرتين ون ويبه كلا بيدي بخلته وقيل كل 9 سنين ون ويبه كلا دوبي جيناي فوق بخلته والمقلبون لهم الى الله ون ويبه الله بخل تبع وقيل ملك يأمره الله تعالى وياما علاكم ملائكة من الله يمير يوفين يو وخلد وكلبهم أويروان مبندون باسل نورتي زراعيه جود من بالوسيد يجيغر الهيرنغال أنا ني كجن كدين داني أحاسب مبغلي سمتان روان وخلتو وكلبهم أويروان وكان أصفر اللون وياما روان كو سوير وقيل أسمر وياما كبالير وقيل كلون السماء وياما على بعد أسمان بعد روان دو ويكون بعد أسماني اسمه قدمير وياما روان دو قدمير ويته وقيل ريان وني على ريان ويته وهو نون وبروان نون من جملة الحيوانات التي تدخل الجنة ويمومن تيون كون الله نيابي لنات الجنة وهي روان دوجيا وبهذا تعلم كني غندرتا أن حب الصالحين وتعلق بهم يد مجو يوبيتاد مج يورث الخير العظيم إن رنتنا مجرم والفوز بجنات النعيم إن رنتنا ملال الجنة من غندو كو نيمي يعل ركو يد مج الذي نلاد الله صلى الله عليه وسلم وبيل ودلأت عليهم يا نلاد الله صلى الله عليه وسلم سائل فيما أمب أييب ولا أن نتنك سايب لوليت منهم ما رنت أمب فرارا أدبك سايب نبدي لو أفتي بيجي سبب non Allah wi nelaɗo walla an neɗɗanke kala e mun jiiɗoɓe dogal wala mun liita ma hebbinteno min maɓɓe ruuban ko wiyete ƴenɗen ma ƴenɗo dogal fakadhalika Allah wi ni fa'alna ma dhakarna o wi ni min mbaɗiri hono ko min mbaɗi ko min kalanma ko woni min mbaɗi وروي عن سعيد بن جبير gorko goto ne wiya an ibn abbas qala sa'id ibn jubair ubi ghazawna min kono yina ma'a muawiyata wonde odo gorko nahwa rumi ta bangene wi rum fa mararna min birti bil kahfi alladhi fihi ashabul kahf birti bimbalo do be ngoni do fa qala muawiyatu muawiyi law kushifa lana an haula'i nadarna ilayhim fa in kunchana ma be do lilibe do ma en daranno be de fa qala ibn abbas qad muni'a min zalika man huwa khayrun minka حرام دون دون قرب مجد أو نلاد الله صلى الله عليه وسلم الذي لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا فبعث معاوية ناسا معاوية ود منيرتون فلم فقال اذهبوا وين جهه فانظروا جهه داري بمبالغ فلما دخلوا الكافة نبنات بمبالغ بعث الله عليهم ريحا الله نلم بهند فأخرجته من يلسني ببدك أفهم لك سايتنا دوغدي الذين بعثناهم من بندنب ليتساءلوا بينهم بل كم بيدو ابنام نمد كم بأصحاب الكافين نفتك بنغوني در بمبالا قال قائل منهم قال ويمدهين قوتوي كم لبستم نفتك نغون دندو بمبالا قالوا بنجابي بنبي لبثنا يوما أو بعد يوم إنن كيلي دندو كو نيلام قوتن ولا كو فكر نيلام دي وانو بناتي بمبالا كو نانغين فودا بينو كو نانغين موتو بي nyalamu goto walla ko feccere nyalaw qalu hawru be gonga be bi rabbukum jomon a'lamu bima labistum
jomon ɓuri andude ko gonɗon ɗo joni kay goppen haalaji faba asu nele ahadakum goto e moɗon mbi wariɗi ko wondude e kaalis mon haadihi oɗo nelemo ilal madinati fewde to wuro to wiyetego Darsus yo ya o sodana en ko ñamɗen fal yanzur so ari to jeeri to noon yo ndar ayyuha hol fof e nder wuro ngo azkada aman ɓurɗo siwlisde ñamde yo ƴew ɓurɗo siwlisde ñamde fof o sooda mum mo beña mum kippiti fof hoɗo soore mum de mo beña mum ɓukara buubi hoɗo soore mum yo ƴeew mo beña mum kippi taw buubi juurata ko hen fal yanzur ayyuha azkada aman so yeehi fal yatikum yo addan on bi rizqin arjude minhu ummorade e jeere nde wal yatalattaf noon so yeehi yo suuɗo wala yusiranna bikum haɗa tinde on ahadan goto haɗa tinde on goto sabu innahum kamɓe ɓeeɗo in yadharu aleykum soɓe peeñi e dow mon yarjumukum ɓe mbara ɗum ɓe piyaɗon kaaƴe ha maayon aw yu'idukum walla ɓe dutta on fi millati ɓe diine men on noon on saaha noon walan tuflihu on jogorani malede idan so on duttima e diine mabɓe abadan ha ceeƴi kala ne gontuɗon heekaɗeɓe kon maayon ɗum noon jaaha cuuɗoɗa haɗa men nanguede fa kadalika Allah wini no min pindiniri ɓe ni ɓe piɗi ni a'tarna min ƴelliti alayhim mabɓe yimɓe ɓe ganduɗa ko juuɗe a'tarna alayhim liya'lamu mbele yimɓe ɓe ganda anna wa'adallahi wonde fodore Allah haqqun ko gonga annal qadira ala inamatihimul muddati dawilati kattanɗo ɗanninde ɓe ɗiɗo duuɓi no mbay juutde ni wo ibqa'ihim ala halihim bila ghada'in woppude ɓe ɓe pooƴani ɓe jorani tawa kadi ɓe ñamani ndeke qadirun ala ihya il mawta ndeke oɗo so wiide wawi wurtinde ma ɓe ne gasa wa anna sa'ata wa andini ɓe wonde a darga la rayba fiha sikke ala e mum koko waɗata Allah wi nde min ƴelliti ɓe jangto kadi id yatanasa'una anani dey tuma nde ɓe poɗodiri kamɓe julɓe ɓe hefere ɓe baynahum hakkude mabɓe amrahum alhaali ashabul kafi en eyi ɓe poɗodiri eɓe juuro eɓe luulodira ɓeɗo mbiya fa qalu hefere ɓe mbi ubnu alayhim mahe e dow mabɓe tan bunyanan maadi mbaɗe tata tan mbaɗeɗo tatan goppanɓe toon wayi rabbuhum joom mabɓe a'lamu bihim ɓen ɓuuri andude qala alladhina ghalabu ɓe ganduɗa ko folɓe ala amrihim alhaali masalan sagata ɓe hono julɓe ɓe ɓen mbi ala minen kay la nattakidannama min jogito alayhim e dow mabɓe kay masalan masjidan ko wiyete jama ene juule ha yawmal qiyamati anani de ɗum woni kan jama nan ɗon sayaquluna kamɓe yeddodiroɓe ɓe maɓe mbiyoyi e seɓe jeddodira e limore masalan e zamanu nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yahudiyankoɓe e julɓe ɓe ene luurodira e zamanu nelaɗo Allah wone mabɓe mbiya salasatun keɓe tata ɓe gonno rabi'uhum watti ɓe nayo kalbuhum ko rawanu mabɓe wayaquluna wone mabɓe mbi ala wana noon kamsatun keɓe joya sadis watti ɓe jeegomo kalbuhum ɗum ɗo ko konguɗi annasara najarani en ko ɓe luurodirno Allah wi ɗum rajman ko weddere bil ghaibi e birnal ko hay hunde wonani hen wayaquluna julɓe ɓe mbi ala keɓɓiti mbi sabatun keɓe jeeriɗo ɓe gonno wa haminuhum watti ɓe jeetato kalbuhum ko rawandu mabɓe anani Allah wi qul wi an Muhammadu rabbi joomam a'lamu kañum woni ganduɗo bi iddatihim ilimore mabɓe ma ya'lamuhum andani neɓe poti illa qalilun so wona seeɗa nde a nelaɗo Allah haali kan haala qala ibnu abbas abdullah ibnu abbas o wi ana minal qalili ɓe Allah wi seeɗa ɓe min ko hen jeeyaɗo ɓe Allah wi seeɗa andi ɓe o ko hen jeeyaɗo on noon woni wa zakarahum o haali ɓe o wi keɓe jeeɗiɗo o wiɓe keɓe jeeɗiɗo en goto ko maksalamina tamliha marɗunus naynunus sara yunus zunawanus falyastada yunus ko ni ɓe poti ɓeɗo jeeɗiɗo kalbuhum rawanu mabɓe o falyastada yunus o woni gaynako rawanu ndu no wiyama ko qidmir won wiɓe ko hamran won wiɓe ko rayyan won kay seeremɓe kadi jogui hay gofali ɗi dagotoɓe ɓe woni hen joguiɓe hay gofali no rawanu ndu wofiranno ni koɓe mbi ɗum ko sirru kamɓe dagotoɓe kadi ɓe mbi ɗum kadi ko sirru eɓe jogui ɗum wona mabɓe joguiɓe ɗum qala ba'duhum yoga e seere ɓe mbi allimu awladakum jangine ɓiɓɓe mon asma'a ahlil kahfi jangine ɓiɓɓe mon inde masalan yimɓe wimbalo fa innaha ko woni fi law kutibat inde ɗe so tawiɗe bindama ala babi darin e damal galle lam tuhraq damal galle ngal sumata nam tari wa ala mata in lam yasur o wi so binda koye kakil wujjetaki
wa ala markabin lam taghri so tawi inde de binda koye laana kan laana juwata wa qala ibnu abbas radiyallahu anhuma o do gorko wi khawasu asma'i ahli al-kahf keeriide masala yimbe ahli al-kahf en inde mabbe tan fa uli tis'ati asiya'in en nafa gede jeenay lidalabi sada janga en nafa wal harabi dogowo bayde dogowo yerne jodo natto dogde wolu fil harigi so tawi cumu hono ngarnongu jorbu rawene ngu no ardini henna ene nyifire tuktabu ala khirgatin heewi windede koy tekkere turma fi wastinari wedde hakkunde jeygo hen tabsu bi iznillah tan jeygol nyif so tawi a windi inde de tekkere jeygol ngol nana hubba galle beela tan keba gata ƴetta tekkere ne beddoda e nder do jeygol ngol hubbata tan nyifa so tawi on mbaɗi ɗum noon subalɓe mbiyata kono Allah mbiyata ko kadi gasi noon ɓe mbaɗon bone kadi ɓe jartidino wali buka ila aɗa faali cukalel goyowel kadi winde ne waɗe talkul waɗe dane mum wol humma ay almusallasatu humma ay pawle affaire pawle kadi winde moome wali suda'i kelu hoore to shaddu alal adadil aymani kelu hoore haɓɓe waɗe kay waɗe bange ñaamo wali ummi sibiyane rafini wiye noon ene winde ne ɗum cukalon nen kare ɗum hen saaji ɗum kadi ne winde ɓe ɗum yummum sukaɓe wali ruku bil barri saɗa hay jeeri sa jangguide kadi eɗen dannuma e worode wonde jeeri wal bahari so tawi aɗa yahay maayo aɗa janga ɗum kadi wali hifdil mali so tawi jawdi ma aɗa mofte nokku a waɗi inde ɗe a weddima toon jawdi ndi wujjetaki wali nama il agli neɗɗo mo ganduɗa ko muddo so windanama ɗum yarnama ene ɓeyda haqqille mum wa najatul athimina bakkodinɓe kadi ene danda ɗumen fama ɗum Allah wi anelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam fala tumari fihim woto yeddidire alhaali mabɓe hankanti illa mira an so wona jeddi zahiran peñ saɗa haalde mabɓe hoto haalanɓe so wona ko jippe ma ko haal ɗum tan wala tastafti fihim hoto ɗaɓɓe mabɓe saggitade hoto saggito min hoye mabɓe hay goto e mabɓe kamɓe yahudiyankoɓe hoto saggito ahadan hay goto wa sa'alahu ahlu makkata an khabari ahli al-kafi o wi makkanaɓe namdino mamamo kanko nelaɗo Allah khabaru yimɓe wimbalo faqala ukhbirukum bihi gadan o wi mami haalan on ɗum janggo so Allah haaji walam yaqul non inchallah o wiyan non so Allah jaɓi ɓe ko mami haalan ɗum janggo joni noon Allah wi wala taqulanna hoto wiyat bi shay'in wonande hunde aywa masalan anani innino min fa'ilun modo jogori wadoyde dum gadan zalika dum gadan jango sawana illa an yasha Allah so wana biya so Allah jabi wato wiyat ada jogori wadde hunde jango so wana taw Allah haji wato halat dum anani wadhkur rabbaka o wi siftor jome non sa tawi a yejjiti ida nasita sa yejjiti a haali a gayni a wi'ani insha Allah don dada jode bakto ay haari wi insha Allah ala bas wa qul wi asa ya majo an yahdiyani ne fewnata mi rabbi jawma li aqraba min hadha ko buri ballade o do khabar anani kene tindina wonde ko mi annabi rasadan pewal andi o haalani be wonde annabi o haaldi ko be namdi non foko jirgi be o jirgi mabbe jirgi ma mom o haalni ko yama jo Allah kadi fewna kadi ko burdum do kadi eyyo Allah no wadani mo dum Allah wi wimbalo ngo kambe ashabul kafir wala bi suube nyibi fi kafir wimbalo mabbe salasa mi'atin duubi temedde tati salasa mi'atin sinina walla salasa mi'ati sinina to bange masalan to tawi ewa ko adfu bayanin salasu mi'atin walla salasa mi'atin sinina dum don ko mudafun ilayhi anani famide o wi non tuubi temme tati ko shamsiya non woni janvier ha janvier watazidul qamariya alayha indal arabi 9 sinina to bange arabe non lebbi men haran ha haran ko duubi temedde tati e duubi jeenay hawrata dum woni wasda duubi beydini tis an duubi jeenay kul wibe Allahu a'lamu Allah buri andude bima labisu ke be nyibi وله أنا وادم غيب السماوات كبرنا أسمان والأرض ليد وما أندم أبصر به كابسك أندني الله كابسك أندني الله وأسمع به كابسك ييني الله وكنني الله كذلك بمعنى ما أبصره وما أسمعه
ما لهم على نابه كم بمثلا أنني دي وان بأسمان إليد من دونه كوانا ألا من ولي مؤن ولا يشرك رندان في حكمه إن يوال مكو أحدا هاي قوت رندان الله إلا أنه غني عن الشريك الله كجندي يغارند واتلو درسيتو ما أوهي إليك كوهيا فيودما من كتاب ربك إدفتر جوم لا مبدل قصة على لكتابه لكلماته ونند كونغولي الله ولن تجد أجغراني دنج من دونه كوانا الله ملتهدا يونيرغال واصبر من نسك في التانما دمبل مع الذين ولدبان يدعون ربهم بأن دوا جومين بالغداة سبك والأسي كثير يريدون ألاكم موي إيكو دوا الله كوس وانا وجهه ذات الله أمتن مويها يريدون بإبادتهم وجهه موي دوا المبع الله نغلتن كو ذات الله وانا كاك أدنا وانا هيهون من سنداجي نلال الله صلى الله عليه وسلم أهل الصفة en jangino to wana to suratul an'am alhalima Allah wimo be do bordi be tekke to faada ha Allah way basar tut be do borni be tekke bo khubay anani bilal en suhayb en anani dey salmanu en be do chamci mabbe corboji di wande mabbe ولا تلتفت لجمال الأغنياء وتو يكيرون جوانن بيدو الدوبه وحسن ثياب اتمتي مبه جودي ريتيردو فإن حسن الظاهر مع فساد الباطن غير نافع سو دو يودي لس بوني على فنفس ها كو سيدي لس يودا dow sofa ala basi kono dow yooda les sofa adaka barka dum tagi jimowo wi jamalul wajhi ma qubihin nufusi ka qindilin ala qabril majusi o wi yeso yongo fittanu bondo way kono sifa lampa e dow qabri kefer sa yehi batuwar mayi kubeje jodde taw ko yefere be ngoni der ala ko nafa lampa so hubbama time dow ma don ne jeygol ko nafi yeso yongo moƴƴude ɓuri ɗum nani Allah wi wala ta'aduhu to firlit aynaka gitema anhum ga mabbe turidu anani de tawada muya zinatal hayati dunya cudani gurnam aduna wala tudi'u wa tadaffa man aghfalna on mo min bil sidi qalbahu bernde mum an zikrina ga qur'ana amen betedo uyaynatu bun hasan e wondi be mudum jangina qissa mabbe oto wattaba rewi hawahu belade mum woni kefer o do ko ashabul kafi en ashabu sufari wiyama ko be temedde jeedidi sanda kabe wasbe ko do jumana sallallahu alaihi wasallam tan be ngoni be jaltata be juloyo be jaltata be jabboya be jahata be ngala indi kosam yusalluna salatan tan wayantaziruna ukhra be juulado waktu tan be joodo be pada ha waktu godda ndoni haaju mabbe ne aya o jippi ne la sallallahu alaihi alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati man umirtu an asbira nafsi ma'ahu o mi yetti Allah baddo e der luñalam he mo jamirami yum muñ fittana mondude mum yetti Allah badando be non fakana latima amruhu al hali mudum furudan ko fubutti ko bulwi al haqqu gonga o do qur'ana ko gonga min rabbi ko ummarade jomman faman sha'a kala mo yidi fal yu'min yo gongin faman sha'a mo yidi fal yafur yo yed mo wela yedda mo wela jab hay won te qur'anam nan do jiddo yo gongi jiddo yo yed ma arte mudum innanu minen a'tadna min podani lizzalimina hefere naran jeygol ahada bihim en filtibe suradiuha on kiwuji jeygol hodo kindi kanda gaddanami hudo kikide he gaddanami hudo e kikide he suradiuha kiwuji masalan aneni de nokku kiwuji jeygol gol en filtobe kambe hefere lima warada anna ardaha min rasasin wiyama yawmal qiyamati jahannama be yabbete do ko betek taynaado wa hidanuha min nuhasin bale masalan jeygol de ko kire wa sabbuha min kibritin bildindi ko jamde baleje ko buudu hannasu wal hijaratu hubbirte ko yimbe masalan e kaaje fa idha uqidat fiha so tawi jeygol gol hubbama saral kullu ko fof wattina naran ko jeygol ajarana Allah minha yo Allah dandu en hen bi mannihi wa karamihi sabu mojjere mum e teddungal mum yo Allah dandu en on bone
وإن يستغيثوا ستويد ببابي من الذي يغاصوا ببابي بما إن ديام كالمه لنبادم ندقي دير قدر وإن يستغيثوا سببابي نيما نبي الله من تنبي الله من بيني en gaddene ndiyam baadam no digidere godoron taynado digidere godoron taynado be gaddene dum ene wulini wi jaw be jarne dum Allah wi se be jarnama yashwil wujuha ndiyam dam ene bendina jeese sabu wulde Allah wi so tawi ndiyam dam hakke mum wulde so ballima yeso yoran yeso go benda bi sa sharabu mbos njaram tawde ko dam wasa'ad boni tawde anani de jeygol murtafagan tuggorde tawde koy jeygol tuggorda mbos mum innal ladina amanu ben ganduda enen gomdini Allah wa amilu salihati dutti golli golleji moji innanu minen kaylanu di uminen min gona yebotobe ajran jubdi man ahsana on mojindo amalan golle ulaika beedo kaylahum ene woni be jannatu gese adinin de ganda ko nyimbe tajride ene doga min tatim lismun al anharu chad yuhallawna sebe nati e be cudire fi hatu aljanna min asawira jabe wiyama kambe julbe sebe nati aljanna be jokke jabe tati wiyama ko jabe tati anani de hen jaw ko luulu aywa jawe luulu kangen luulu en biita or kono ko selli goto fu kala juldo naada aljanna cudari mum kala do salligi haadanno e ma cudari ni liya hatu ko selli tan tawi mane ngala haado wana jabe tati min zahabin kange wayal basuna be borne ton siyaban chomci khudran di ganda ko bulaji min sundisin e chomcine biyeni wa istabragil e chomcine biyeni allawi muttakiina fiha sabenati aljanna e be tuggoton alal araiki enen bira dankeji alal araiki dankeji ni'ma tari as-sawabu barjitari tawde ko aljanna wa hasunatu mojjidon kay murtafa gan tuggorde tawde ko aljanna wadrib lahum wadan be kambe hefere be e julbe be masalan tindul rajulaini worbe dido he jaalna min badani li ahadihima wa e goto mabbe kambe keferebe be jannatayn kefero o keferebe be min badani dumen gese didi en goto min badani dum gese didi min a'nabin erezeji wa hafafnahuma min piltini gesede bi nakhlina tamaroje wa ja'alna min badi baynahuma hakkunde gesede zar'an wiyete gawri ndi ene aldinore kiltal jannatayn do gesi didi ngesa gawri ba e ngesa tamaroje ba kala hen ngesa atata addi uklaha nyamande mum walam tazlim ustani minhu emum shay'an haydara wa fajjarna min ucciti khilalahuma hakkunde gesede naharan ko wiyete ciangol ne doga hakkunde majji wa kana lahu odo kefero omo jogino zumurun besnoje godde anani de e hakkude de do gese wondude de gese on jigi besnoje godde faqala o wiyani li sahibihi bandi ko goto juldo e mo wo huwa yu hawiru o mo waso dum o wone wiide on ana aktharu minka min buri hewde e ma malan jawti wa azu min buri teddude nafaran dental ay gorol min burma hewde gorol burma teddude gorol wa dakhala jannatahu odo kudat wa nati omo wonde sehil makko juldo e be gondi e be jaasa wa nate ngesa makko omo waso on omo wi on ayi bangesa wo huwa kanko odo kefero zalimun omo tonyani nafsihi hore makko e keferu dala o wone wiide min ayi bangesa o wone wiide ma azunnu mi sikkani ni anta bida hadhihi abada mi sikkani bangesa ne jogori rappude ha cey ba natata ha dan wama azun dabor ni wama azunnu saata dabor mi sikkani ni darga qa'imatan ne jogori darade o wi sikkani darga sene daro te wala irudittu wallahi somi ruttama ila rabbi fewde joma wana biida somi maayi komi gurto ey somi maayi wallahi la ajidanna khairan mami tawoy ko buri mojjude min ha e baado ngesa mun kala bar ruttorde halika qala lahu jabi musahibuhu gondido makko huwa yuhawiruhu ena jabondira e makko on wiimo akafarta mbete ayaddat billadi on khalaqaka tangnodo min turabin eleyd humma caggalde o tagma eleydi ha gas
o tagma min nutfatin e toɓɓere o tagi baba adama ko e leydi an tagaɗa e toɓɓere caggal ɗon humma sawwaka o fonduma o wattuma rajulan goɗko a yedda ɗon lakinna en jangin men walla lakin ana ko woni tan min huwa damiru sha'ani mboɗo wiima min dey allahu rabbi allah woni joomam nde noon mbiman nde ko allah woni joomam lakinna ana e lakinna ana e lakinana lakin ana ko woni tan min mboɗo wiya allahu rabbi allah woni joomam wala ushiriku mi rendinta bi rabbiya e joomam ahadan hay goto walawla id dakhalta ko haɗinde naaɗa jannata ka ngesa ma ba ko hanmande naaɗa to nde ɓulta mbiya e haaweede mbiya masha allahu ko allah haaji dey ɗum wonata la quwwata sembe ala e dañde ko moƴƴi illa billahi so wona to allah kalangol ko rasulu sallallahu alaihi wasallam o wi man uliya khayran kala mo dañi ko moƴƴi kala mo dañi ko moƴƴi rokka min ahalin ko wayno cuddiɗo walla ɗesmu aw maalin walla jawdi dañƴa bortel walla coɗɗa jawgel walla dañƴa wutte keso walla woodi ko dañƴa e kaalisal keɓi juuɗe ma kucciɗa e walla dañƴa oto mbiya nde dañƴa nde mbiya ma sha allahu la quwwata illa billah kalagol konngol nelaɗo wi sa wi noon lam yara fihi makruhan kala ko moƴƴani o yiyata hen allah wallatamo hen sa dañi ko hisɗi tan kaalaɗo kanko waajo o wi in tarani ana so tawi a yi kam min walla in tarani ana so tawi a yii kam ko damiraji ɗiɗi goni aqalla min ka min ɓuri famɗude ma maalan jawdi wo waladan a yii kam min ɓuri famɗude ma ɓesgu aɗa wasomi fa asa rabbi yama joomam an yu'tini khayran joomam o rokkami ko ɓuri moƴƴude min jannati kay guesa ma Allah ne wawi rokkude mo ɓuɗɗum wo yursila alayha Allah nele e guesa ma ba husbanan ha caango mina samai ummarade asama fa tusbiha guesa ba wattina sa'idan ko leydi zalaqan ɗi ganduɗa ko ɗandi ala ko fuɗata mum hay tus aw yusbiha walla wattinani ma'uha ndiyam guesa ba wattina gawran ko ɓe koko ɓeeɓi e addu balɗi nattina edina ɗiɗin to aw yusbiha ma'uha gawran on saha falan tastadi alahu a jogota ko hattan wonande ɗum ɗala ban feere ala feere heptude so Allah bonni ko mbawɗa hen Allah wi nde waaji o haali ka haala tan goran wo u hiiɗa filta ngesa ba fof halki fa asbaha o wattindi kanko joom ngesa basatonoɗo binoɗo bonata o wattindi yuqallibu omo waylita kaffayhi newe makko e nimsude ala ma an faga fiha ko nafɓuno hen to banggue ndema e ko nafɓuno hen to banggue gasoil masiŋaji demnuɗi ko joɓano e gasoil mo ferino e engrais mo ferino wo hiya ngesa ba khawiyatun eba fukki ala urusiha e dosɗe mabbe eba yeni wayaqulu o wone wiide yaha laytani hananinomi lam ushrika bi rabbiya ahadan haninomi rendinani e joomum hay goto Allah wi ƴeew walam takul lahu fi'atun ƴeew oɗo joom ngesa ala halanamo dental yansurunahu ngal ene walla mo min dunillahi ko wona Allah ne ngesa ba boni nde wa ma kana wonani kanko kadi muntasiran omo wawi wallude hoore makko nde ɓe boni nde Allah wi hunalika toon yawmal qiyamati al walayatu ko wiyete laamu billahi wodani Allah al haqqu al walayatul haqqu walayatul haqqu lillahi laamu tabbingu lillahi wodani Allah walla hunalikal walayatu toon ballal anani
so tawi ko wilayatu laamu tawi ko walayatu ko ballal lillahi alhaq wodani Allah tabiddo al walayatul haqqu laamu tabingu wodani lillahi al walayatil haqqi laamu wo anani al walayati lillahi laamu wodani Allah al haqqi tabiddo fo ne sella huwa Allah o khayrun kanko buri mojjude hawaban barjitaari wa khayrun Allah buri mojjude uquban wattande ko rokkata neddo wadrib lahum fiyan be yimbe ma be annala Allah masalal hayati dunya sifa ngurdam aduna olno way o wi kanko Allah ma haala man aduna way o wi aduna kama in way kono ndiyam anzalnahu min jippinno dum minas samai ummade asama ndiyam dam fakhtalada bihi jilliri sabu ndiyam dam nabatul ardi pudi leydi jillondiri e ndiyam an kanti yodi tayi ndiya fa asbaha wattini pudi di hashiman ngiya wattine pudi di edi njori edi certi sabu yorde tazruhu ene jaro pudi di arriyahu kenel an banano wano joni ni jultoyta korkane ko birtoto nda hudo hecco delal aya tan yide hudo ne wedo o fini aduna way awayre no yotana sof walla dum tan subu holuma dum wa kana Allah latima Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde muqtadiran ko katan allawi almalu wal banuna jawdi e bibbe o zinatul hayati dunya ko cudari ngurnam aduna tan fof ko aduna tan ay hunde wana wal baqiyatu salihatu ay keddide de ganduda ko mojjere hono subhanallah alhamdulillah la ilaha illa Allah Allahu akbar wite baqiyatu hedo gere won hen non wiyobe wal baqiyatu salihatu subhanallah alhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim won hen jillo be dum ene wiye ghirasul jannati tutateje aljanna ay annabi kulli wahidin min hadhihi alkalimati dido kongudi pop kala hen gotel tu rasulahu sajratun fil jannati neddo en tutene aljanna lekki fiha ene lekki he ma tastahil anfusu ko ganda pittade ne ngode wata lazul ayunu gite ndakhmito wa qila won wibe innal murada bil baqiyati salawatul khams yamako waqtu joydi wa qila arkanul islam won wibe non wa qila kullu ma yuhabu alayhi al abdu fi dari dunya kala ko maccude ne yobe e galle aduna dum wete ko baqiyatu salihatu sanni baqiyatu salihatu dum don هو الاسم وإنما خص المفسر ثاني مفسر أونبي سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لمزيد فضلها وثوابها وسبب بيداد مجرم إبراجم ولذا أوصى رسول الله صلى الله عليه وسلم أمه وويكو سبب أدنى لاد الله وسياد بأمكو بابانيو مكو أباس بصلاة التسبيح صلاة التسبيح ومكانكو مثلا رسول صلى الله عليه وسلم وسيم أباس يوجول ولو في الأمر مرة هاي سنك لا والقوتل إنقور لما مرأ وأوصى الخليل رسول الله إبراهيم الخليل وسيين لاد الله في أن يأمر أمته ويمر لأن المكو أن يكسرن من غراس الجنة يبي كبين غراس الجنة كما في حديث إسرائيل حديث إسرائيل ومن تنهاله أنا أرغاني صلاة التسبيح وجبتها أرغاني صلاة التسبيح وجبتها صلاة التسبيح ودار دني darnde fof darde salminango ala sa habbiri a jangi fatiha e simore a gayni bita ko subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah allahu akbar laabi sappo e joyi jagga e koppi mbaɗa noon laabi sappo ƴumtoɗa mbaɗa noon laabi sappo paya leydi mbaɗa noon laabi sappo
jottoɗa mbaɗa noon laabi sappo cujjita mbaɗa noon laabi sappo jottoɗa mbaɗa noon laabi sappo kaftoɗa kadi daroɗa darde fof jooɗete darde fof jooɗete sa sujji premier sappo sa jottima sappo cujja deuxième sappo jottoɗa kadi sappo après kadi kaftoɗa mbaɗa sappo e joyi darande ɗe tan woni sappo e joyi kono sa nangue koppi a dartima ko sappo tan sa tongi ɗum hawra ko temedde tati darɗe nayyi waɗete ɗum wiyete salatu tasbih alhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu on paami ne jiɗɗa fof so ñalawma so jamma so nangue hoore so subaka so kiki wona taw nangue fuɗi walla nangue muta sharia haƴirni ko heddi fof tigi mbaɗɗa fof moƴƴi so galle mon so jama so ɗadde simoore ñanguɗa fof moƴƴi faade tan simoore toksere tan après mbaɗa ɗum a faami ɗon de o wi ɗum khayrum ɓuri moƴƴude inda rabbika ta joome sawaban barjitaari wa khayrum ɓuri moƴƴude amalan ko wiyete yela wadkur janto yawma nusayyirul jibala ñalamomo min ƴari ɗeɗo kaaƴe ɗen jiyata ɓe gonti pundini ganduɗa ko saride o taral arda jiya leydi ndi barisatan edi feeñi tawa ala ko wone mayri hay hunde wona hayre wona ko wona hayre Allah wi wa hasarnahum min dendini julɓe ɓe e hefere ɓe pop Allah wi falam nu gadir min goppata min e mabɓe ahadan hay goto ñande hen wo uri du ɓe palne ala rabbika jooɓe ɓe mbaɗe sappan sappeji ɓe gara yeeso Allah ɓe daro lima warada sabu ko joli ahlul jannati wiyama natoɓe aljanna an kam ɓajango hen ɓe bebbe ahlul jannati mi'ata wa isruna saffan wiyama natoɓe aljanna ɓe ñande yawmal qiyamati ɓe mbaɗata ko sappeji temedere e sappeji nogas onon leñol nelaɗo Allah noon capanɗe jeete ko oɗon jeeyi heddorono foti heddo capannayyi aduna fof fecce kono sappeji capanɗe jeete kam ko leñol nelaɗo Allah jeeyi natoɓe aljanna fof ko sappeji temedere e nogas mbaɗata capanɗe jeete sappo ko leñol nelaɗo Allah capanɗe nayyi keddi ɗi tuggude babaɗo wayte nelaɗo pecce ɓe jinganaka ɗinguere ɗo haaɗi nela sallah sallam o wi inna allaha tabaraka wa ta'ala yunada bi sautin omo nodda yunadi bi sautin rafi'in ghayru fazi'in omo nodda e sawtu mo ganduɗa ɓamtiɗo mo hulɓinaki holko wiyata ya ibadi ehe mon jiyaɓe am ana allahu min woni Allah la ilaha illa ana deweteɗe gonga ala so wona min arhamur rahimina min yurmotoɓe wa ahkamul hakimina min ɓuri nundude e kala ñawowo wa asra'ul hasibina kala kasbowo min ɓuri yawde ya ibadi jiyaɓe am la khawfun alaykumul yawma kulul ala e moɗon hande wala antum wonani onon tahzanuna oɗon cunoyo ihdiru hujjatakum tawne hujjaji mon wa yassiru jawabakum newne jabawol mon fa innakum onon mas'uluna ko on namde teɓe muhasabuna ko on hasbeteɓe ya malaikati ehe mon malaikaji am aqimu ibadi ñimne masalan anin jiyaɓe am sufufan mbaɗeɓe sappeji ala atrafi anamili aqdamihim lil hisab e dagandeji masalan gulle peɗeji mabɓe pour hasbore nduɗo feɗendu e ndu wona ɗum wiyete si ɓe ndarima juma yo pondu ndu en wondu mo takkodirɗa o Allah wiyaɓe laqad ji'tumuna wallahi on gari e amen kama khalaqnakum no min tagirno on awwala marratin arwande lawol min tagirno on ko goto on gari on ɓornaki paɗe
on ba ngala comti on saha Allah wiya yeddunoɓe ummital ɓe Allah wiya bal accuni za'amtum on ngaajinoma an ko woni fi lan naj'ala lakum maw'idan min jogorano waɗande on fodore ummital o wudi alkitabu ñande hen kayitaji mandekeje balline fataral mujrimina jiya hefere ɓe musfiqina e ɓe jengɗi mimma fihi ko wone kayitaji mabɓe nde wonno moƴƴani wa yaquluna seɓe kollama kayitaji ɓe ji bonandiji mabɓe ɓe ya waylatana alkaale de wodani min mali hadha alkitabi ko heɓi oɗo kayit mo ganduɗa la yughadiru saghiratan woppata bakkat tokoso wala kabira woppata bakkat mawɗo illa ahsaha so wona limta ɗum Allah wi o wajadu ɓe tawa ma amilu ko ɓe golluno ko hadiran ene tabiti e deftere mabɓe wala yazlimu rabbuka ahadan Allah toñata hay goto Allah ustanta neɗɗo baraji mum ɓeydanta ɗum bakkat jam to wo is qulna lil malaikati tumane min mbiyani malaikaji ɗi usjudu cujjanedi adama cujjane baba adama fasajadu kamɓe ɓe cujji illa iblisa so wona ngal ɗo kana iblisa noon kana o laatinoma minal jinni koye façon-ngaji seyɗiniji ko hen o jeeyano wiyama noon kana minal jinni o laatinoma koye façon-ngaji malaikaji anani kanko iblisa oɗo Allah wi fa fasaga o yalti an amri rabbihi ga yamirore joom makko Allah wi afatattakhidunahu on jogito oɗo iblisa wo zurriyatahu e geñgol mum awliya ako wondiɓe min duuni ko wana min oɗon jogito iblisa e wondimo oɗon ɗofto ɗumen oɗon goppimi min Allah kamɓe ɓeɗo lakum wonande on aduwwun keɓe añɓe anani bi'sa mbos lizzalimina wonande hefereɓe badalan gostigu tawde ko hefereɓe gostiti ko iblisa mbaɗi ɗum mo ene ɗofto goppi Allah bos ɓeɗo o wi afatattakhidunahu wa zurriyatahu awliya'a qala mujahid korko goto ne wiya o min zurriyati iblisa ene jiya e ɓiɓɓe iblisa biyeteɗo laaqis iblisa jogii ɓiɗɗo sagata ene wiya laaqis omo jogii goɗɗo ne wiya wala haan o wi o huma sahibat daharati wassalati o wi wala haan noon e laaqis ɓeɗo saɗa looto janaba walla aɗa salligo walla saɗa juula ko ɓeɗo garata kaljinma ha waɗa ko jejjiɗɗa ɓeɗo saase yeɓe ɗiɗo ɓe saɗa looto farilla walla aɗa juula walla aɗa salligo walla aɗa laɓɓino ɓe gara e ma ha waɗa ko bonuɗa hen Allah dani yuwaswi sani fihima wa min zurriyati ene geñgol makko kadi kanko oɗo iblis kuɗaɗo omo jogui ɓiɗɗo ne wiye murrata ko on sowirte zalamburu mo wiye zalamburu o huwa oɗo noon sahibul aswagi oɗo wonata ko jeere e zinul lagwa omo suuɗa kaalaji bolle puyɗeji omo suuɗa ɗum toon wal hal fil kadiɓe e wonirde fenani wa madhi siley e mantude masalan anani de ewa marchandise muɗum tima e kayide hono jawon Ibra Gayen jeere kon andi ko fo tan gona e wiide wallahi ɗum ɗo ko palake oɗo ɓorata ay no wojjiri ni mayir oto warñu noon sa warñu no iwat walla jomum yeyma montor bonɗo wiya wallahi o walla batterie mo ganduɗa waɗaka barque batterie aji wima ko original taw batterie naskaɗo ko nogas jaranno yeyma batterie montor temeɗe ɗiɗi wima ko original taw wona sa waɗe nder montor ma tan montor daro sa runtima tan daro o wi ko ɓen ɗan mbaɗata noon hanka kuuɗaɗo a daña bone omo jogui ɓiɗɗo goɗɗo wiyete ko batar kanko iblisa on hetti koye gueɗe musiba yazinu khadsal wujuhi oɗo sudata ko gaccugol yeeso mum wala mum khududi e fiide masalan e kooɓe mum wa saqqul juuɓe e segde poste muɗum so tawi sunnu a dañi tan gona e wullude sa wiyama ni karguitoɗa sa woodi mamayiraɗa tan gona e ɗum sa wiyama ni gona e gaccude hoore ma aɗa seeka comci ma aɓe mi dañi bone kay mi wayan ni kono ko waɗata noon wima a dañi bone way a dañi bone goya ngulla omo jogii goɗɗo ne wiye awar on hetti koye jina kañum ko hen hetti
yanfuku on ɗon wuttat fi ihlilir rajuli e kakon gorko wuttata ha kakon kon peto kanko oɗo say wa ajzatil mar'ati wa e dote debbo ewa kadi masalan anani de o wutta ɗum anani o wutta dote debbo so wutti dote debbo de so tawi debbo o ne ara o jooɗoto koye yeeso muɗum koye dow tiinde mum o jooɗoto kuccitani gona e ndar aɗa ndaara on way fayide aɗa ndaara ko oli o aɗa ndaara de ha o yettoma so ɓennima kadi gona e ƴewde caggal kadi o jooɗo e dote he gona e ndarde dote debbo de holmo jibini oɗo o ko ɓi Sadio jogui ɓiɗo baɗi o den way fayida o wonnomo mo Samba serno ñande ɗo Samba woppi debbo moƴƴo de te mbiyanɗa kadi gullil mum ne yokoddu minam séri mum kam a waɗani e mbi pullo fuuɗo goto debbo wirtinoɓe ɗen e ndaara ha debbo wirnoyi e mbimo ƴeew Allah wi ko ya ƴeew yeeso ma o wi ko nasatu uula wonmi o wi koye nasatu uula gila ga ha ga wonano goɗɗo o omo jogui kuuɗaɗo goɗɗo wiyete ko matrus noon on wiyete on ne sahibul akhbaril kadibati on hetti koye habaruji penale tan yulqi ha fi afwahi nnasi o weddata penale ɗe e kunude yimɓe laajituna laha asalan yimɓe ɓe dañanta ɗum lasli ɓe jooɗo ɗo tan wiye aha kay wo wiyade won soppaɓe wuuro soogi yimɓe ɓe nananata e guure coppa yimɓe enen kay mbora wiya kay ɓe gaari ha ayne balla ɓe gaari godron kay wiya kay soppoɓe wiya kay oto nana ummo Dakar oto o kala mo ɗum ndini mi anda mbiyatnoni kaɓe kaali oto o kala mo o kaldi mayat e walla ka kaltoto o jungo wiya won wonɓe wuuro soogi kaltoti gorko jungo wona ko wi hat tan ko wiya noon so tawi naninoɗa ko hafas mbiya hafas minede minan tan sa hawi mo nanira nani ko ceerno Ablaye Dar ceerno Ablaye anan e walla minan tan kono mi tini walla mi wi an yiyata komi nani tan mi nani tan nanalla noon e le mi nani fenade kam ko ɗon hay ayde fenade dawi subaka ya hiiri jogo yeehi ha takkusa yoni gonga hirdi kañum abbi heppi ɗum nangue mutani joni noon gonga wi so tawi weeti subaka fenade ni hirse mi nani wi wadde min mi hirdi min kam subaka tawata kam ɗo ɗi fenade cuggi ko mi nani mi nani wi tawata mi yeehi gabbaɗe kam daasimu goɗɗo koye gooto e ɓiɓɓe iblisi wiyete daasi on ida dakhala rajulu baytahu walam yusammi walam yadhkurillaha dakhala ma'ahu so tawi gooto e yimɓe he naati galle muɗum sa naati suudu ma wiyani bisimillahi haalani inde Allah tan iblis ɓiɗɗo nadda e ma to a watta ko moƴƴi toon ha jalta mo ko moƴƴi a watta karen naɗɗa so wi bisimillahi karen da wiyan noon on naddide koko boni tan mbarta hani jaltoɗa ɗum woni afatattakhizunahu Allah wi on jogitti iblisa wa zurriyatahu e geñgol makko awliya ko ɗofteteɓe min duni ko wana min hom kamɓe la fu wonandon aduwun keɓe añɓe bi'sa mbos allis zalimina wonande hefereɓe badalan gostago tawde ko woppude Allah faye iblisa ma ashattuhum Allah wi gandumi mi seennani iblisa e geñgol mum khalqa samawati taggol asaman wal ardi e leydi nde asaman tageteɓe tawaka e leydi tageteɓe tawaka wala khalqa anfusihim wana tagede koye mabɓe nde ɓe tagete nde kadi ɓe tawaka Allah wi mi tawnani ɓe wa ma kuntu sabu min kay mi laataki muttakhidal mudillina komi jogittoɗo majjinoɓe hono seyɗeneji adudan walloɓe ɗum noon mi jogitta ko ɓen so mbaɗa taga yo ballam holno ɗoftorto ɗon ɓe wa yawma yaqulu ñalawma jangto ñalawma mo wi anani de kanko Allah tabaraka wa taala ñalawma mo wi naadu nodde shuraka'i ɓe mbino ɗon minen ndindi laamu nodde allazina no ɓen za'amtum ɓe ngaajino ɗon beele ene tefana on noddeɓe ɓe tefana on Allah wi fada'uhum kamɓe hefereɓe ɓe nodda jaleŋeji falam yastajibu lahum kono jaleŋeji nortako wa ja'alna baynahum Allah wi min mbaɗa hakkude jaleŋeji ɗi e rewannoɓe jaleŋeji ɗi min mbaɗa ɗon mawbigan cangol halkare cangol jahannama
kamɓe jalangeji ɗi e hefereɓe fof ɓe kalko ɗon wara al mujrimuna nara hefereɓe jiya jeygol ngol fa zannuɓe janane annahum wonde kamɓe mu waqi'u ha keɓe yanoɓe maggol te wala mi yejidu an ha ɓe jogorani dañje ga maggol masrifan firlitorde Allah wi wala qad sarrafna wallahi min peññini fi hada al qur'ani e oɗo qur'ana min peññinani linnasi yimɓe min kulli masalin kala tindol yo tindol beele yimɓe ɓe ne mbacco kono jaɓani wa kana al insanu latimana kefero aksara ko kanko ɓuuri hewde shay'in hunde jadalan weñde e fenade Allah wi wa ma mana annasa haɗani hefereɓe makka an yu'minude ɓe gonɗinta iz ja'ahumul huda tumade peewal aremaɓe hono qur'ana wa yastaghfiru rabbahum ɓe imsino wonande joom maɓɓe illa an ya'tiyahum walla illa an ta'tiyahum so wana ha aray maɓɓe sunnatul awwalina sunna adinoɓe aw ya'tiyahumul azabu walla lepte ngara maɓɓe qibalan ene kuccite maɓɓe ɓe ndara o wi ɗum noon ko wargo maɓɓe yawma badrin Allah wa ma nursilul mursalina min meɗani nelde nelaɓe illa mubashirina sawana ko weltinoɓe julɓe wa munzirina ko jertinoɓe hefereɓe o yujadilu alladhina kafaru ene weñodire ɓen hefereɓe bil baɗil e fenade anani dey e wiide aba'asa Allahu basaran rasulan Allah wi ɓe mbaɗiri noon ko yudhidu bihi beele ɓe bonnira ɗum ɗon nden weñje alhaqqa qur'ana Allah wi wattakhadhu ɓe jogitima ayati kawniɗam ɗe anani de hono qur'ana wa ma unziru e ko ɓe jertinirano ko jeygol ngol ɓe jogitima ɗum huusa an ko jalkitorgal wa man adlamu ala ɓurɗo tooñ mimman zukkira on baajoraɗo bi ayati rabbihi e ayaji jomum fa a arada an ha ɗurni ayaji ɗe wa nasiya woppi ma qaddamat yadahu ko ardinno ɗum juuɗe mum ma amila min al kufri wal ma'asi ko yejjino ko golluno to banggue keferu e goofi Allah wi inna no minen ja'alna min baɗi ala qulubihim e dow ɓerɗe maɓɓe ɗe min baɗi hen akinna tan ko wiyete ombode an yafqahuhu hada maɓɓe famde qur'ana ɓe pamata Allah wi wa fi azanihim min baɗe noppi maɓɓe ɗine kay waqran teddidi ala ko ɓe nanat Allah wi wa in tad'uhum sa noddiɓe ilal huda fewde peewal kamɓe hefere falan yahtadu ɓe gonani fewoɓe idan on saha abadan ha cay wa rabbukal ghafuru ay joome kañum woni jafotoɗo zur rahmati kanko woni joom yurmen law yu'akhiduhum so Allah nangirino yimɓeɓe e aduna he bima kasabu ko paggitino ko Allah wi so nangiri ɗum yimɓeɓe la ajjalahumul adaba ma o yaacinantunoɓe lefte e nder aduna he ɓe kalko kono noon o waɗari noon bal ɗaccuni lahum maw'idun kamɓe yimɓeɓe eɓe jogui masalan fodore holɗum yawmal qiyamati lan yajidu ɓe jogorani dañde min dunihi ko wana nden fodore maw'ilan ƴoñorgal ko wana Allah ɓe jogorani dañde mo e ƴoño wa tilkal qura ɗen ma gure Allah wi ahlakanahum min kalki ɗumen lamma zalamu tumene jeddide tooñi wa ja'alna min baɗino noon min baɗanino li muhlakihim kalkogol maɓɓe ngol min baɗanino ɗum maw'idan fodore min mbiɓe ko saha tel nden kalkoto ɗon kono noon ɓe kuccani hen wadhkur jangto id qala Musa tumene Musa hono masalan anani dey annabi koye rasulu bani anani Israil en koye leñol laawi bun Yaquba ko hen o jeeya kanko ngo woni ko selli ko anani ɗum woni ko selli ko la abarahu a faami ɗon o wi alladhi ajma'at alayhi al atharu sahihatu ko hadiseje celluɗe ko kawri kam ko Musa bi Imrana o ko annabi o wala yakdahu fihi kawnuhu yata'allamu min al-khadr firtani wonde o jasti pour jangude moy khadru kanko ko annabi li annal kamila yakbalul kamala sabu timmudo ene jaba timmal sawa'un qulna innal khadra nabiyyun aw waliyun foti non en bi khadra ko waliyu walla ko annabi fastafadatuhu anani de minhu fastafadatuhu minhu la tuqdahu fi kawnihi afdalu minhu o wi naftorade mo e khadru janginde mo de tojjata e annabago makko haydara li anna tilka maziyatu sabu dum ko dokkal tan ko Allah je wa hiya non la taqtadil afdaliyata dokkal tindinani burde neddo ne rokke taw burani
ada daña ko goddo dañani ayani ada wawi fiiri do waliyu nyalla e jam piya bilejo reduma Musa walla piya bilejo maya walla jungo ma daro fi ko bilejo buri nelaɗo Allah ayani hefereɓe coli ñiñire makko piimo e tinde kelitinde makko kono wileɓe nan ɗo sa fiiɗumen tan masalan anani de reyduma Musa walla jungo ma daro walla maya walla mbanma huwata sofata nelaɗo Allah bete wawa ɗum o jeeya ɗum o ɓurani bilejo cikkuɗa ɗum firtani wonde aɗa wawi wadde hunde ɗo joni wonta goɗɗum mbaɗa oya nden hunde wontan ma jam wiye wonde mo mbaɗɗa hunde wonti bone o ɓuri oya ala ɗum ko masiye wiyete ɗum ko dokkal Allah ko Allah jeeyi ɗum wona neɗɗo Allah ne wela fof waɗirta kono firtani o ɓuri jiya oɗo jiyaɗo Allah taw o walata ko hay goto anda o hiira ɗo terade oto ha futuro oto ko dañde jiyaɗo Allah daro damal galle mum tan taaɓo ya naata to yinno yaade taw ko ɗo e Matam daroɗa damal galle ɗon taaɓoɗa taaɓal goto jettoɗa Matam ene jogui jiyaɗo Allah wawɓe ɗum kono firtani kay baɗɗo taaɓi hakkuɗo e Matam taaɓal gotol o kanko ɓuuri oyo kirɗo terade ronki dañde oto ala ene wawi taw on ɓuuri moni to Allah ɗum ko masi e wiyete ويلا تقتدي الدليل يدل على ذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مع كونه أعلم الناس نلاد الله دندانغال كو الله تاغي كانيوم بوري اندوتي أمره الله بالاستدازة من العلم كنا الله وي مو يوبيدو غاندال في قوله وقل رب زدني علما ونانون اليوم خلافا لمن زعم أن موسى بن ميشا ابن يوسف بن يعقوب وان ويبي وند ونا اودو موسى النبي او وموسى بن ميشا ابن يوسف بن يعقوب كو ودعا أنه نبي قبل موسى بن عمران بنبي وند اون وي وند كو النبي كو ادي موسى بن عمران ايوا محتجا بأن الله بعد أن أنزل على موسى بن عمران أن التوراة وكلمه بلا واسطة وآداه المعجزات العظيمة الباهرة ويبعد أن يستفيد من مطلق نبي أو ولي ووي ومهجبين كجنوري بي caggal nde Allah jippini Musa tawreta Allah haalde makko tawa nantinowo ala Allah rokkimo kawniɗe mawɗe peñɗe ewa an kandi alay sago woɗɗitinamo naftorade e kala annabi e kala waliyu wawa wonde wa hada al qawlu khilafu sahih o yingol konngol ɓe mbi tawde Allah haalde Musa o fata jangude hay goto an kandi non ɓe mbi o wi kono ngol ɗo konngol ko khilafu sahih ngol ɗo ene lutodiri e konngol cellugol ngol ko annabi Musa tan mo ganduɗa o ko on tan jangto wadkur jangto id qala Musa to mane Musa wiyani li fatahu wanande almudo mum jangowo e mudum almudo jangowo e makko o wi almudo o la abarahu mi serata boda yaha hatta abluga hami yettoyo majma arendirde al baharayni maaje didi multaga bahru rumi wa bahru faris do bahru rum e bahru faris do kawri do mi serata boda yaha mi yettoyo to boda yaha mi yetto أنني لا أبره حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي ولا مي ولو هبوبان فد دموناج حيث ودي الذي فلما بلغ دبي جكتي مجمع رندرد بينهما حفظ ماجد allawi nasiya hutahuma be jejjiti limu mabbe fattakhadha limu ngu jogiti sabilahu lawol mum fil bahri e mayango saraban ena wayno burton falamma jawaza nde be jawti on nokku be nyalli yaade ha tusubar be jetti nokku mabbe jettoto o be leli don be jejjiti don lingu mabbe be pokkiti be mbaali yaade ha weeti subaka jangumum be nyalli yaade ha tusubar battari yonti kala Musa wiyani li fatahu talube mum o sagata o wi almudo atina addan en gada ana battari men ko nyaman den ko yo arkani ganti o wi
lagal lagina enen de en kawri min safarina hada e dangal men gal do na saban tampe en de dañi tampe ko ha wone wiide no dala nde o wi almudo yo addu o wi ara ayta habaram id awayna tumane tappiɗen ila saharati to wimbaalo to hayre to nde leli ɗon ɗon hanki fa inni no min nasitul huuta min mi yejjitiɗon liŋu ngu wama ansanihi jejjitinani mo liŋu ngu noon illa cheyɗanu so wona seyɗani an adkurahu nde ciftortumi ɗum wattakara liŋu ngu joggitima sabilahu lawol mum fil bahari e maayo ngo ajaban e hawnade wi ha o wi liŋu ngu joggitima e lawol mum e hawnade andi kanko Musa to bange qissa o holko addani ɓe jogade liingu sako eɓe jejjita o wi Musa meeɗino ene waajo ɗo waajoto ɗo hono no Bukhari wi o wi inna Musa qama khadiban في بني إسرائيل موسى أمين خبنا بني إسرائيل فسئل موسى نامدا أي الناس أعلمه الفو يمبي برد أندده ولا يمبي دات يادونه هند فقال أنا موسى بكمين فأتب الله عليه وانسها الله فيلم فالك الله فيلم لم يرد العلم إليه أرتاني غنن قال فيودي الله كو غونغا أدو أوفو كانكو دك kono noon o fonnoyri ko Allah andi o gonga noon aduna fof kanko de tawde kay kanko ko annabi ko nela Allah haalde makko ala nantinowo kanko tan e Allah direct o wonmo patata ganda kono noon o fonno wiide ko Allah andi fa awha Allahu ilayhi Allah noon wahyimu wi inna li abdan min mboɗo jogii maccuɗo gooto e majma al bahrayni to rendirde maaje huwa a'lamu minka on danma ala Musa wi ya rabbi fa kayfa li bihi maccuɗo mo mbiɗa daɗimi o holno jiiranmi ɗum qala ta'khudhu ma'aka huuta o wi a ƴettan liingu jogoɗa jaada heen fataj'aluhu fi maktallin mbaɗa liingu e pañayel fa haysuma faɗattal huuta nokku fof ɗo kattiɗa liingu ngu fo huwa samma ko ɗon o woni ɗon o woni ɗum woni almudo wimo ewa liingude en kattima ɗum qala zalika Musa wi ay ɗo kattiɗen liingu o ma kunna nabi wi ko ɗon ɗaɓɓanoɗe ɗon jinnomi jiyata ɗon ko jiiloɗen ko ɗon tan koɓe mbaali yaade ɓe ñalli yaade fof ko ɗon tan ɓe daranno ƴew goram Allah Allah n hawni ceero ɓe pini subaka ɓe dañi tan tout suba ɓe jettima hayre nde ɓe jetti hayre nde ɓe ñalli ɗon ɓe gotti ɓe gayri Yusa u bunnuni ene ɗon kañum adi finde e Musa ɗum woni o wi summan ɗalaga kanko Musa o yelliti wan ɗalaga ma hufata almudo makko yaade makko Yusa u bunnuni hatta ataya sahrata haɓe jetti hayre nde o wada aru usahu ma ɓe jetti koye mabɓe ɓe pawe hayre nde faɗɗama ɓe ɗani wada ɗarabal huuta fil maktalli ligel ngel umme nder keese taw ɓe juɗi nungu ɓe juɗi limu ngu ɓe ñaami hen feccere heddi feccere ɗo heddi feccere ɗo noon lingu ene pañe he koɓe ɗaninoɓe ɓe pofti seeɗa pour so ɓoyi ɓe jaaha lingu ene pañe he kanko Yusa o adi finde Musa o salligi ɗon ko ma ul hayati woni ɗon ɗam ɗon ndiyam sa yeri a mayata
so wana nyande iblisa mayata نعم itema ulayat نعم khadru ko dam ndiyam yarno نعم hajono mayano mon do junjon do ustimo do نعم ko sallito do non ndiyam dam filti yene lingel ngel نعم lingel ngel wurti نعم fol wi to der pagnel to natte ndiyam kanko yuso o ndara o haawa نعم o fonno ko haalande ceerno so fini wi ceerno yi ko awni kono o de نعم o yitti yo be ngayni be kirni نعم be nyalli kiri yaade be mbaali yaade ha weeti subaka jango mum نعم be nyalli yaade ha battari yonti Musa wi addu ko nyamana نعم o wi de mbalden be nyaldi na hanke do don dingu natte nyam ko don jiido non نعم o am tampinira نعم fami de kan kante yo Allah wi نعم o wi kanko Musa zalika do kattide lingu ma kunna nabiri ko don dabbanno den Allah wi fartadda be lutti ala atharihima e batte mabbe de be ndewno do dasasan e be ndewindi fa wajada be tawi abdan be tawi don maccudo min ibadina e jiyabe am ho on khadru ataynahu emin dokki dum rahmatan yurmede min indina ga amen min dokki mo yurmede ga amen ga wiyama lingune naati do fa wajadahu jalisan be tawi mo omo jodi kanko babiraado mo Allah wino yo jangoy o be tawi dum ene jodi ala jaziratin e duule fil bahr e der geej waqila won wibe ala wajadahu be tawi ko enda sakhrati do hayre do mu gaddan bi sawbin abyadin o mo suddi comtol danawol tarfuhu hen dagande wutte o tahta ra'sihi o mo wadi dum nes hoore makko wal akharu dagande wonne de tahta rijlihi o mo wadi dum koyde makko no baydo so jangama no wadata ni mo wadi non tan Musa fa sallama alayhi Musa Musa wa assalamu alayka ya Abdallah ma maccuda Allah yo kisar wadema farafa ra'sahu kanko babiraado mo be tawi do no ko bamti darde makko wastawa o fotondiri jalisan o mo jodi waqala kanko babiraado jaabi o wa alayka assalam do kisal Allah wadema ya nabiyya bani israila ma annabi bani israila faqala lahu Musa bimu wa man akhbaraka anni nabiyyu israila hol bido minkum anni bani israila faqala alladhi adraka bi ma ya alama wa nandimi du wa dallaka alayya tindina ma ya alama wa andimi ka andi anako Allah summa o wi kanko masalan anini de wa khadru o wi laqad kana laka fi bani israila sughul ganda bani israila ne joge ma haaju ruto ya ton qala Musa inna rabbi arsalani ilayka o wi jomam nelimi e ma li attabi'aka pour mi rewa ma wa ata'allama minka mi jangay ma du woni Allah wi fa allamnahu min ladunna e min gandini khadru ga amen ga ilman gandal on saha qala lahu Musa bimu hal attabi'uka mi rewata ema ala an tuallimani e dow janginami mimma ullimta ko jangina da rustan pewal mi rewata ema bele janginami ko Allah andin ma ko قال خضروي إنك نعان لن تستطيع معي صبرا أواوا حتى ندي وندو دي أمتو بانجي منيال أواوا سين غندين منيال على لن تستطيع أجوغراني واوتي معي وندي أم صبرا منيال إنباوا وندو دي وكيف تصبر holno munirta ala ma lam tusid bihi ka filtaake e khubran kumpita ko o wi kanko Musa kanko Khadru o ya Musa inni ala ilmi min Allah allamanihi la ta'lamuhu wa anta ala ilmi min Allah allamakahu Allah la a'lamuhu o wi min mbodo jogi gandal ngal Allah andini mi andinani ma anne won gandal ngal Allah andinma andinani dum en bawa yadut gandal ngal Allah andini mi andinani ma ngal sumi hollima ngal biata ko wana ko minne gandal ngal Allah andinma ngal
so tawi masalan anide a holli kam ngal tawde mi anda ngal mbawa yeddude ɗum e mbawa wondude gande men jiida koye kala Moussa wimo so tajiduniya ma tawam inchallahu so tawi Allah haaji sabiran te wala aasi laka amran mi wona goofowo mo yamirore kala ko jamirɗami o wi noon so Allah jaɓi inchallahu wi wona taade ko ma Allah jaɓa kay a faami de gandal ngal Allah wiyo jangoy e khadru ngal ko jangirani ngal hutorade ngal ala ko jangirta ngal ko hawa anda Allah ene andi ko wana ko andinimo ko kono kay wana ngal ka wana gandal mo sabu ko khadru wadata ko watta dum tawde ko andi wana andi gando kam yittam ko dañde ɓeydade andude kala ko andi wi andude goɗɗum ɗum woni ene anani o wi li annahu ida ra'a shay'an gando so tawi yi hunde aw sami'a kalaman walla woodi ko nani aradahu alama endahu wana heewi ko ƴeewde ko jangi ko sa nani neɗɗo ne haala hunde walla ne waɗa hunde kewɗa ko ƴeewde ko janguɗa ko beele ko haala ko ne yaadi hen walla ko waɗa ko ne yaadi hen so yaadani hen tan mbiyata ko wona gonga sa renaki wana ɗum woni aada gando fa in wafaqahu tan wiye wo illa naqasa fi so ɗum ala tan wona wiide an de ceerno mi yiyaɗa waɗa kaza o mi anda dalil mum minne kam mi famani ɗum na ɗum fiska yeddi kala ceernajo o wi kanko khadru andi Moussa waɗɗi wiide inchallahu ko hoolaki hoore makko elle o wi sa tajiduni sabiran ma tawan mboɗo muñi in wafaqa shar'i so tawi ko kalɗa ko hawli e shariyam aw wahyullahi ilayya fi sha'nihi walla so tawi Allah wahyima e am e alhaali mum fa ana la adri ma yafaluhu Allah sabu anda Allah jogori waɗoyde ولم يقول الخضر إن شاء الله خضر لهم بيتن كاره وهم يعني إن شاء الله أي لأن الله اطلعه على أن موسى لا يصبر على أمر يخالف شرعه لو أنه خضر الله أندنيهم وأن موسى وانا غندو مكو سبو كلا كو ودي حلول ندير سري محالات فهنا إذن جزم بأنه لا يستطيع معه صبرا كنت تجدون خضر بي أو يبدو مثلا تبين هارما إن غندتا كان سيرتو وين إن شاء الله خضروي فإن اتبعتني ساريوي أب فلا تسألني عن شيء هرنام دم هيهون نغندو دا إن لوسنزي غندال ما حتى أحدث لك منه ذكرا أمي حالا ما أمي يوتان ما هن جنتو أمي حالا ما كفرت فانطلقا بجه كانكو موسى خضر يمشيان على ساحل البحر ebe jaha e dow fongo maayo yatlubani safinatan ebe jeewa laana fa wajada safinatan be tawi laana en don farakibaha be mbaddi laana ka fa qala ahluha jom laana en jolbe hen be mbi ha ula ilu susu be do de ko bandiji de ko bandiji li annahum ra'awhum nazaru bi ghairi zadin wala mata'in de wonno kanko khadru e Musa be gala bagas be gala hay hunde be ngati ko be juude bol e naati laana jom laana mbi ko bandiji فقال صاحب السفينة جملانا قوجو ما هو بلسوس ينغنا بندي ولكن كوني أرى وجوه الأنبياء مية مبيجيس النبات وأن أبي بن كعب عن النبي صلى الله عليه وسلم مرت بهم سفينة لانك إن يادم فكلموا أهلها بكالي بجملانا بأن يحملوهم فون دوندو بنوا بإلانه فعرفوا الخضر بنغندي خضر بعلامات إماني جمو بنغندي أكم خضر فحملوهم بغير نول أي إوجين بندوني ببنجبان حتى إذا ركبا هبجول في السفينة هبجولي في السفينة ألانا لانا كايا دمب تنخرقها كانكو خضر بأن تلاع لوحا وفيهن ألو أنا ندي والله ألو جديد منها من جهة البحر كل ألو جكيت ما يدي وإتيهن ألو قصد دجل
بفأسين جمبر لما بلغت اللجاجة لانا كاي هاكون ما يتري ما يجوب وانو هيكني ندوم لانا يا هاكون تيتن واد إتو جمبر فتير هيد الله الغوثا يقول بنتاكو بياما موسى ande o wadi non de Musa wi Musa itti wutte mum ɓorti sukki wuddere nde kono ndiyam natta allo ngal lan ka dajiram ko ndiyam natta hen Musa wi mo ceer a kharaktaha a sekat lanaka di tugoriga ala ha joola wonɓe laare heɓe an ko ɗum jiɗɗa en mbawa ndiyam sa waɗi ni jiɗɗa ko warten laqad jiita an ceerno addi che en hunde imran hawnide koy a addi hunde hawnide a faami laqad jiita che en imran a faami qala o wi alam aqul innaka lan tastadi ama isa baran en baran hiji boga elliga bele mi wiyano ma an a wawa wondude am to bange muñal qala o wi yafomi la ta'khudni ceerno la tu'akhidni hoto nangiram bima nasitu ko jigginmi ko belsindimi mi welsindi tan tini ceero yafu tini yafu wala ture higini hoto def am hoto defam min amri e alhalam usran sattede wonde am tinno yafumi yafu amilni fiha bil afi yafumi tan fan dalaga be jehi caggal nde be jaltelana e be jaha hatta ida laqiya habe kawri gulaman boko jel cukalel ngel hettani duubi sappo e jeetati yal abu ma asbiyani e ngel fijjay cukalon ahsanuhum wajhan kambe fof cukalel ngel buri yodde faqasarahu tan khadru lelni cukalel tan e be jahan o picci cukalel ne bada balta kanko baabiraado o jaggi cukalel tan o fukke leydi o jeewi masalan ko wiyete labi ko tan o fawe dande cukalel o nyaddi o hirsi ha bu awi tala ara asahu won wi bala o dof dande de o harjittan may aw dama bara asahu bil jida won wi bala o yil cukalel ha yili taro hoppe balal arine may Musa ndari wawadde juuɗe noon kañum ne wawadde juuɗe Musa bimo ceerno a waɗi bone noon e ceerno a gatal tan astan zakiyatan a warat fittadu lamdu ndu ganduɗa ko cukalel ala ko waɗi hay hunde bi gayri nafsin wona ene waɗi neɗɗo wona hay hunde ceerno laqad jiita chey an nukuran ko joni gadduɗa hunde fankarde koye ceerno a waɗi bone kala noon sadakallahu